Jamare assalamu alaikum, barkamen e fottugo e nder taskara ka musamman ka kautal fulɓe andiraga e inde fulɓe development and cultural organisation e diwal Borno ɓe taski humtordu gam samɗingo pulaku. nden non ɗo mi heɓi wolwidigo e lawale maabo gaheje kautal kungiyare nden. Modibbo lattago maɗa an woni coordinator jo kautal Fodeko ko fuɗɗi maabo ko waddi taskuɗon humtordu nduɗo? A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To ba artuɗo am mbiɗa amin inde am Ayuba Usman Bawro, min bo wonta coordinator Fodeko e diwal Borno. To taskaram ɗum min taskini wato taskaram ngam min innitiri ñalande Fulaku hitande 2024. ñalande nden bo ɗum nde tiggamane ngam wato kala ɓi leydi fuu wato numtugo ɓiɓɓe wato no ɗum wiyata ɗum wato asli ɓiɓɓe leydi. Kanjum waɗi ɗum sirri wato taskaram ka min gaɗi bo moftorde tilimde teddunde na bo e Borno tan ɗum waɗama wato e diwe bana 12 banda ko lutti Borno. Nde taskama bo wato ngam min sippana duniya ko duniya min gaɗi nde wato takere musamman wato ñalande Fulaku ngam duniya anda ɗume ma woni Fulaku e de e wodi nediji ɗuɗɗi bana anduɗen to wato to goɗɗo luti ko wofi nediwol goto to luti Fulaku. To nde hande jamanuru ndu wato himɓe mari ɓiɓɓe jamanu bo e canjo wato himɓe gaɗa wato e soɗɗotira be leyji ɗuɗɗi sey a tawa e gaɗa goɗɗe aaɗe wato ɓurtiɗe Fulaku. To kanjum min giɗi min numtina fulɓe ɗume ma woni Fulaku. To goɗɗo bo e jogi nediji Fulaku kam watta ñolgal fuu. To kanjum yiɗi ɓe numta to laata ɓe giƴiti nden bo bacci amin bana gonɗi nder wuro gomin kolla ɓe wato finatawa fulɓe. Ngam a tawa bacci fulɓe ɗon hande on bacci ɗi fullo amma o anda ɗume woni ko tummugel ko jardugel, o anda ɗum woni sawru, o anda ɗum woni dangol. To irin majji min firi ngam min kolla duniya bo min kolla ɓiɓɓe amin manga hamɓe ma ɓe tiɗɗina Fulaku ɓe jogo Fulaku. To woɗi moftorde ba nde ɗo nde meɗino wadgo ha diwal ngal na ko ha mofgal lesdi? To moftorde nde kam mi wiyam hayre woni arande feni waɗago e nder Borno ɗo, nden bo nde heɓi wato himɓe duniya yalɗiri fulɓe sembe banda fulɓe tan. Nde ƴiƴi dama yalɗiri ngi bo ko woni Fulaku, ngi bo wato are Fulaku ko kuma mi wiya finatawa Fulaku. Ɓe seyake ɓe getti minon ma min seyake mi wiya bo Allah acci Fulaku, Allah bo wato yaaru Fulaku yeeso. To woɗi lattago ma an woni ardiɗo kautal Fodeko, noy darɗa moftorde nde meeɗayi waɗego ha diwal ngal waɗa, ko mbi'anɗa ngal? To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba non no mbiɗa, inde am Umar Ahmad Muhammad, chairman mo Fodeko Borno State chapter. Alal haqiqa moftorde waɗi jam, sakake jam, himɓeji bo tedduɓe gari moftorde min sheeke min nani belɗum wato ɓe gokki men kawtal hoore min noddi ɓe gari Fulaku arɗale lamlamɓe waynaɓe horiɓe fuu ɓe gari wolwiye waɗi game fijoji iraɗi ɗum andiri fulɓe noddi men daga guttuli feere feereji ɓe sheeke sosai ɓe mbi ɓe meeɗayi go ira moftorde waɗde ira nde ɓe nani belɗum sare. Gamma noon mi yamɗa emi wuro mi heɓayima min kam mi yehi coordinator ni hokkayam obden no woodi fuu min nani belɗum sosai moftorde nden min kutira damare nden bo min getta wato jagorɗo Fodeko mo lesdi laatiɗo tiiɗal maako o waɗi coordinating nde hunde nde waɗi successfully na ɗum chapter tan ba noon no coordinator wi chapter ji koriɗi fuuka chapter ji 13 banda 12 banda e Borno kenan ɗum fu ñandere wo'ore fulɓe moftake inaje nokkuje feere feere ɗum waɗi fijoji min noddi leñi feere banda ma fulɓe ɓe anda gikkuji meɗen ɓe anda bo enen en laaɓɓe wato wonɓe nder meɗen wala no ɓe poti
ngam non min jetti sosai min kinna sakiraɓe bo min ƴama ɓe chomri warɓe ɓe kinniɓe sosai ɗum hanjum non ko to woɗi lattago a goto nder heɓɓe yalɗirgo nden no nando a goto nder yimɓe Fodeko ko mbawata wiigo nden moftorde man ko numanɗa ha duuɓi gareji. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Minne Muhammadu Sangiru, mi member Fodeko Borno State chapter. Min yetti jama'are sosai kamma min muyi hitande warore taro ɓuran hinin sosai. Mi yetti yimɓe min gayyatake ɓe ngari ɓe jaɓi noddago min jettiɓe sosai kamma min nodda fulɓe wonɓe Borno State fu Fodeko ɗum pullo fu kowa wara wawan nasta Fodeko saboda walla fulɓe walla aadi fulɓe waɗa go hollugo yimɓe aadi fulɓe no wontiri saboda haka min jetti kamma min mbiya kowa Allah foftina ɗum chomri min jetti sosai. To woɗi lattago ma an woni secrétaire Fodeko nden non an waɗi ƴoynol ngol o koma noddani mbiɗo noy darɗa no ɗum notori be no ɗum wardi nden ɗume jottinanta yimɓe. Machallah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Inde am ni Mikael Saidou, min woni secretary Borno State chapter je Fodeko. To alhamdulillah min kabti min andini himɓe bana no mbiɗa dama himɓe jaalira e nder moftorde nde min gaɗi nde Fulafude. To alhamdulillah himɓe jaaliri alhamdulillah lamlamɓe ngari ardiɓe ngari nden bo himɓe ɓe min gayyati gabaɗaya maɓɓe nder maɓɓe ni ɓe ngarayi seɗɗa ɓe ngari fo ɓe gaɗi jawabuji boɗɗi sosai kuma ɓe pamtini fulɓe dow dama ko yiɗa lalley min keɓi himɓe tilimɓe ɓe jaaliri e moftorde amin har min keɓi wato security ma laaranoɓe leydi Borno ɓe ngari ɓe ɓeddi famtingo fulɓe dow ko ɗum winanta fulɓe fuufa na in noon fulɓe hamɓe nder kuuɗe maɓɓe ko ɓe giyata na ko ɗum wiyata way fulɓe gaɗi kaza in seɗɗa nder maɓɓe waɗata ko ɓe mbiyata man so ngam majum min getti jamaje jaaliri jamaje ballimin seyo nden bo jamaje kabdi sosai ko moye fu ko ɗum wi wara wi'a hanjum wari wi lutayi dow ko min umri ɗum wara wi'a e moftorde amin ngam majum min gettiɓe sosai Allah barki ɗum Allah hollu en wakkati feere irin moftorde nde wara nde waɗa e leydi gabaɗaya. To woɗi coordinator komi warti ha maɗa sey sawarima ka ragare nder mintiyel gotel. To salamu alaikum, saware am nde ragare de wato fulɓe kam jotta min giɗi ɓe anda duniya canjake ɓe canja bo ɓe jaada e duniya hande durgol canjake woodi durgol zamanu hande haala eggol fulɓe acca wato mara inaje e koye muɓɓe ngam hanayi fullo ha wato mi wiya leydi Nigeria ko kuma Afrique kam ha fullo ni ɗum ɓi leydi amma ha jaɗe ɗo wato so nattoro kalima ngol wela ɗum way sittla wato bana fulɓe kam ma ka ha jotta wari ɗum gan sowo tan to kanjum min yiɗi gaylta duniya fulɓe acca nden bo wato ngara min ekkita ɓe wato dabareje jamanu ɓe gonda ɓe jamanu ɓe kuuda ɓe jamanu ɓe ngata bacci e makaranta ɓe ekkita rewɓeji maɓɓe sana'a ɓe anda bo wato ma ladde nden ma nde timmi hande kam ladde timmi dabare me bo sey ekkito durgol jamanu min ekkita e bo wato woodi awalle ko gene jamanu to a mari inare famarde ma a wawi ndesana e ma ɗum ɗi nafe keɓa kosam keyɗam keɓa wato nebbam keyɗam keɓa kusel keygel amma a yiilo an a nafaki bacci ma nafaki nden bo kala bongol wato kuma bongol ko bonniɗi duniya fu handa eɓe takkani to kanjum wato bonɗi duniya to kanjum min giɗi min gaylta min kollita yimɓe fa jamanu sanjake ɓe ngara wato ɓe jaɓa Fodeko ɓe kuuɗa e Fodeko inchallahu emin yiya de wato boɗɗum ɓe wara. To woodi heɗitittoɓe ɓe laaroɓe on ɗon keɗito
yabre nde kode radio television bedo tv gonɗum gallure abuja lamorde lesdi nigeria. Min dasɗola bangal taskara kan Usman Yaya Musa wi'ata on sai asawere wonde.